Goto fof ko banggue muɗum. Haydara, hay goto jiidani goɗɗo o. Joni noon so tawi en gaari e Farbaɓe ɓe ha ɓuuren famde. Farba RM, won waɗɓe nokku biyeteɗo RM o woni to Ciloñ daga weyndu Koole Oole Nammade woni hande ɗo wiyeteno ko RM. Hanki wiyeteno ko RM, hande noon ko Ciloñ wiyete. Hande enen fof mbiyeten ko Ciloñ. Ciloñ Salndu Fouta. Hanki noon won wiɓe o wiyeteno ko RM. Won O wonno ko banggue wuuro Kayhayɗi, rewo Kayhayɗi ko toon wonno. Sara nokku ene wiye Gande Ciloñ. Joni noon ko ɗon Ciloñ naɓe konno ko adi nde ɓe patata banggue worgo. Ko ɓuuri jalɗade ko tan nokku biyeteɗo RM o hande o natti wodde, o ala e nder Fouta, o natti wodde, o maayi Mendeng. O natti wodde kanko o Farba RM en. Joni noon Farba RM noon ko toon wonno ɗum tagi Ciloñ ne waɗno Farbaɓe. Farba joyeɓe Fouta joɗino ko Ciloñ. Farba ɗiɗaɓo mbiyatnomi. Caggal Farba RM woodi ko Farba Jowol. Farba Jowol eɓe jogui Farba mabɓe Gadana wiyete ko Birane Gadana, Birane Gow wiyeteno. Rewe Birane ko Hamme, rewe makko ko Demba, Birane ɗimmo, Demba ɗimmo. Lawol ɗiɗaɓol kadi e Samba Demba e Yerel e Birane Hamme e Hamme Yerel, ɓeɗo gonno Farbaɓe to banggue Jowol. Joni noon Farba Jowol mbiɗen ko yetteteɓe Diak, yettode mabɓe ko Diak. So Farba fiilama e wiide Mamadou Bocar Wahabou Wele, o wi ene to, so Farba fiilama e nder Jowol, ene toɗɗo yimɓe ɓe o disnodirta. Omo toɗɗo yimɓe ɓe o disnodirta. Fulani Dia Hisra o wi non, c'est certains qui ont quitté RM, ils ont trouvé le Ciloñ Badel. Fof ne wawi arde, kono nokku RM o tan natti wodde hande. Joni noon so tawi ko nder Farbaɓe Jowol ɓe, kamɓe so Farba toɗɗonoma, ene waɗi o toɗɗo e jagorɗe mabɓe. Jagorɗe o toɗɗotonoɓe ko Besnaɓe, walla Elimane, walla Diagodine, walla Sisiɓe, walla Ñangñangɓe Bouré, walla Dialluɓe Suudu Hammadi Faty. Joni noon garten hen. So tawi ko Bes, Bes suɓate koye galle welanaɓe, kadi ko jagorgal ɓurgal ɓattade Farba wonata. So lefol ngol diwɗi ni, ko on ɗon welenajo o, ko kanko lomtoto Farba e nder Jowol, ha Farba goɗɗo dañe. Ɓen ko Besnaɓe, ko jagorgal. Eɓe jogui kadi e nder Jowol wiyeteɓe Elimane. Elimane o koye galle Touré naɓe yaltata, ko yetteteɓe Touré. Gueɗal makko kanko wonata, kanko Elimane o, ko kanko tottete juma e jama, walla wadde kufuna e hoore Farba. So tawi Farba fiilama kanko Elimane o, kanko waɗata e hoore mum kufuna mbiyen laafa ka. Eɓe jogui hen kadi Diagodine. Diagodine o suɓate koye galle gallunkoɓe, wonande mo ganduɗa gallunkoɓe, worɓe ɓe mbiyete ko maccuɓe, rewɓe ɓe mbiyete ko horɓe, hinde nde woni gallunkoɓe. E nder Jowol noon, Diagodine naɓe ɓe ko gallunkoɓe. Gallunkoɓe ɓe on ɗon saaha ko kañumen keedata e Farba, kamɓe ɗum woni gueɗal mabɓe, kamɓe keedata e Farba. Kamɓe keedata e Farba, kamɓe dambata ɗum kadi. Eɓe jogui kadi e nder Jowol wiyeteɓe Sisiɓe Bouré. Sisiɓe Bouré ɓe kamɓe piilata metelol ngol e hoore Farba caggal nde Elimane o fawi hen kufuna, kamɓe gaddata metelol ngol ɓe pawa e dow hoore Farba he. Eɓe jogui kadi ko wiyete Dialluɓe Suudu Hammadi Faty. Ɓen ɗon kettina koye tirgo tabalde. Eɗen gandi hanki e Fouta nde micro ji ngala nde, hande bultufaji ɗi ngara nde, nden ko tabalde tirete. Tabalde honge ne waɗi cabbi kongoteɗi. Joni noon Dialluɓe Suudu Hammadi Faty ɓe kañumen kettina nden e tirde tabalde to Jowol. Teskoɗen wonde Jowol fecci noon koye cuuɗi joyyi, ko Diakɓe, Welenaɓe, Tourenaɓe, Sisiɓe e Sosoɓe. Cuuɗi joyyi ɓe pecci. Suudu hen foof noon ene waɗi lowte goɗɗe walla jettoɗe goɗɗe mbiyen. Kala ko ari e wuuro ngo feccete ko hakkude cuuɗi joyyi ɗi. Suudu jeego ɓuuru ndu noon ko leegal soninkoɓe gori wiyete. Leegal soninkoɓe gori. Ɗum woni Farbaɓe Jowol. Caggal ɗum ko Farbaɓe Walalde. Farbaɓe Walalde ko Dieng Diengɓe, ɓe jettere ko Dieng. Ɓe jalti koye gorko biyeteɗo Weyde Dieng. O adi wonde Farba Jowol, Farba Walalde mbiyen. Weyde Dieng nde yeehi, rewe makko ko Makka Weyde. Makka Weyde rewe ɗum ko Sargan. Sargan rewe ɗum ko Jam Sargan. Jam Sargan rewe ɗum ko Jam Jam Sargan. Rewe Jam Jam Sargan ko Mbañi Jam. Rewi hen ko Birom Mbañi, Siré Birom, Ndiak Siré, Birom Ndiak Gow, Jogo Jam, Ndiak Jogo Jam, Birom Ndiak ɗiɗi, Siré Birom, Gako Siré, Siré Gako, Sargan Siré, Ndiaye Sargan, e Siley Ñaay, Gaku Sargan e wonde e Sargan Gaku, haa heɓoyi mo nganndanɗaa hoore ma ko Bookara, eɓe keewi. E Mamadou Gelaaji en fof nani heen, Siley Tokos en. Ɗum ko to Wocci Waalalde to. Jooni noon, kala piiraaɗo Farba e Waalalde, kañum ne en jogii jaagorɗe ɗe gollotto. Eeyi, ko toon tigi woni eɓe njogii ɗo ɓe gollotto. Ko wonaa ɗum ɗoon ko, eɓe njogii ko wiyetee njonngu feccere giccal. Njonngu feccere giccal, eɓe njogii ɗum. E wiyde Juulde Jeŋ, o wi ɗeen jaagorɗe ɗe ngannduɗaa ko Farba Waalalde to, eɓe njogii lefol biyeteengol lefol Jaano. Naane en kaaliino leppi Fuuta, en kaaliino heen Jaano. Lefol Jaano fiiletee ko e Waalalde, ko e seɓɓe yetteteeɓe Joob. Yetteteeɓe Joob, seɓɓe wonɓe Waalalde ɓe, yetteteeɓe Joob ko kamɓe piiletee Jaano. Ko kamɓe ngonnoo njaatigeeɓe Farba nde Farba ari e nokku Waalalde nde, kamɓe ngonnoo njaatigeeɓe mum, kamɓe ɓeen ɗoon seɓɓe, ɓe njettetee ko Joob. Ɗum tagi ko kamɓe piiletee lefol Jaano. Eɓe njogii lefol Jaagaraf. Jaagarafeeɓe Waalalde kadi ko seɓɓe, njettetee haa jooni ko Joob. Ɓeen jaagarafeeɓe ko seɓɓe, njettetee ko Joob. Eeyi, ko wonaa ɗum ɗoon ko kadi ne caggal lefol ngol ɗoon jaagarafeeɓe, eɓe njogii lefol ngol ngannduɗaa ko lefol Jagadin wiyetee, Jagadin. Jagadin noon ne seerti e Jagodin. Jagodin naane en kaalii to Jawol ɗo ko gallunkooɓe. Ɗo noon ko Jagodin. Jagadin. Lefol Jagadin, ngol ɗo lefol kadi ko lefol seɓɓe jalluɓe noon, yetteteeɓe Jallo. Ko seɓɓe, kono ko yetteteeɓe Jallo. Eeyi, lefol seɓɓe yetteteeɓe Jallo. Eɓe njokkondiri noon to bannge asko e Kanhanɓe e Kasga ɓe, e wiyde haa hannde Juulde Jeŋ, eɓe njokkondiri e Kanhanɓe wonɓe Kasga ɓe. Eɓe njogii kadi leppi ɗiɗi subalɓe. Leppi ɗiɗi subalɓe ɗi e nder Waalalde ko Jeemaayo e Jaaltaaɓe. Lefol Jeemaayo e lefol Jaaltaaɓe. Teskoɗen wonde ɗiɗo leppi ɗiɗi ko lomlomtindirooji e Waalalde. Woni lefol Jeemaayo e lefol Jaaltaaɓe. Ɗi piilataake kadi e sahaa gooto, alaa, kala piilangol so Jeemaayo fiilaama, Jaaltaaɓe ɓe njooɗoto haa Jeemaayo en ɓe njalta. Kala piilangol gonngol ngol jooɗoto haa ɓe njalta. Eɓe njogii noon saarɓe Waalalde. To bannge Jaaltaaɓe piiletee ko Caamɓe, Komenaaɓe. So bannge Jaaltaaɓe maɓɓe, eɓe njogii saarɓe Waalalde, kono noon to bannge Jaaltaaɓe fiiletee ko yetteteeɓe Caam e yetteteeɓe Kome, ko Caamɓe e Komenaaɓe. Ɓee ɗo piiletee. To bannge lefol Maysa kadi eɓe Eɓe njogii lefol wiyetee ko Joom Aas. Ngol ɗo lefol Joom Aas noon fiiletee ɗum ko yetteteeɓe Ba, ko Baabaaɓe. Ɓe jaagaraf Waalalde, rokki ɓe geɗal hono no Juulde Jeŋ wiiri. Ko ɗum waɗi noon kamɓe ɓe mbaɗa tigi rigi to bannge fiileteeɓe lefol Joom Aas, kamɓe Baabaaɓe ɓe. Ɗum rokki ɓe toon ngal geɗal. Holko heddi? Heddi ko Farba Njum. Farba Njum fuɗɗi ko e biyeteeɗo Tegedi, e Hamme Tegedi, Birom Hamme, e Fari Hamme, Birom mo Kumba mo Koorin, e Andalla Hamme, Tamba Hamme, Mbeñu Hamme, e Liilooɗe Hamme, e Hamme Paɗel, Paɗel Liilooɗe, Samba Kudeeje, e Demba, e Jibi, e Boubacar Fari, ene wonde e Oumar Farba, e Siley Gafo, Mamadou Farba, e Abdoulaye Sy, e Bocar Cooga, e piilete Farba e to bannge Njum. Toɗɗaaɗo fof kadi ne e maɓɓe suɓo cukko dewoowo e muuɗum. On dewoowo e Farba Njum o wiyetee kañum ne ko Maysa. Farbaagal noon e nder Njum duumiima haa e jamanuuji deeniyankooɓe, kamɓe juuti haa deeniyankooɓe ɗe koli teŋel en ngari nde fof taƴondiraani, eɓe njogii farbaaɓe. Jooni noon e garal almameeɓe, Farba piilanooɗo o jaɓaano jebbilaade kañum, on jaɓaano. Nde almameeɓe ngari, kanko jaɓaani jebbilaade almameeɓe, kanko Farba Njumnaajo. O waddi e almameeɓe ɓe, o feri, o fayi to wiyetee Sinthiou Farba. Laamu ngu nde o yehi toon nde, laamu ngu faati e juuɗe tooroɓe yetteteeɓe Aan, woni Aananɓe to Njum ɓe. Nde kanko Farba o, o waddi e almameeɓe, o salii jebbilaade, o feri, o fayi to wiyetee Sinthiou Farba. Jooni noon tawde kanko wonnoo Farba, o feri, o yehi, hankandi laamu ngu arti e juuɗe tooroɓe yetteteeɓe Aan. Jooni noon nde yehi haa juuti, seɓɓe ɓe kadi ɓe ngarti. Lefol ngol kadi watti waɗeede ko mbiyeten gorle hakkunde farbaaɓe e elimaaneeɓe, siisiiɓe e aananɓe. Lefol ngol watti yaade ɗoon. So aanan fiilaama, hankadi siisiiɓe njooɗo. Siisiiɓe piilaama, hankadi aanan o kañum ne jooɗo. Jooni noon, ene waɗi Farba Siley Gafo, oɗo e nder Njum, o fiilaama laabi tati. Kanko Farba Siley Gafo o, o fiilaama laabi tati. Ene waɗi kadi Farba Umar Siley, on ne fiilaama laabi ɗiɗi. Ɓeeɗo kañumen piilaama, oyo fiilaama laabi tati, oyo fiilaama laabi ɗiɗi. So ɗum ɓenni kadi, ene moti ngannden wonde ene woodi e nder reedu Fuuta jogiiɓe innde faarnorde Farba tawi ngaskintaako e farbaaɓe ardotooɓe gure. Ɓeen ngoni holi ɓeen? Ɓeen ngoni awluɓe. Awluɓe ene jogii farbaaɓe. Jiidaa noon e farbaaji kaalɗen jooni ɗi alaa. To bannge awluɓe, kala mawɗo to bannge duuɓi, kumpitiiɗo, gannduɗo ngawlaagu, ene wiyee Farba Gawlo. Ene woodi kadi e nder cuuɗi subalɓe ɗo innde mumen faarnorde kadi woni Farba. Hay subalɓe ene njogii wiyeteeɓe Farba en. Ma en ngar heen. Eey. E nder subalɓe ene woodi. To awluɓe noon, ko mawɗo to bannge duuɓi, kumpitiiɗo, gannduɗo ngawlaagu. Gannduɗo, ganndanɗo ngawlaagu, ko oɗo wiyetee Farba to bannge awluɓe. To bannge subalɓe ne, ene waɗi wiyeteeɓe Farba. Subalɓe ene njogii Farba Caŋel. To Kayhayɗi nan toon. Yetteteeɓe Njaay ɓe ko Farba Caŋel en mbiyetee. To bannge Muritani Kayhayɗi. Ene waɗi subalɓe nan toon ko Njaay njettetee, ko ɓe Farba en. Farba Caŋel, kamɓe mbiyetee Farba Caŋel. Ene waɗi e maɓɓe kadi haa jooni Farba Caski. Farba Caski ɓeen njettetee ko Joob, koye subalɓe. Subalɓe noon, tawi ko subalɓe wiyeteeɓe Farba en yetteteeɓe Joob. Eɓe njogii kadi Farba Takoyel. Farba Takoyel, ɓeen ne kadi ko Joobɓe. Koye subalɓe kadi ngoni, ko Joob kadi njettetee. Caggal laamu Tonjong noon, laamuuji tati laamodiima walla peccii tekkuruuru e nder sahaa gooto. Ɗiin ngoni laamu Taaga, laamu Termes e laamu Tooro, en kaaliino ɗi nayi. Ngarten heen e haalandon laamu Taaga, laamu Tooro, laamu Termes. Caggal ɗum, kala jogiiɗo naamndal ne waawi waɗde demande, ƴetten ɗum après so tawii ne jogii naamndal, inchallahu rabbi. E so tawii en ngarii e laamu Termes, laamu Termes mbiɗen renndinnoo ko hodduuji ɗiɗi e jeeri Fuuta, yehi haa to ngannduɗaa ko Jaata e nder diiwaan Ñooro to leydi Mali, en kaaliino ɗum naane. Wiyetenoo jeeri Fuuta noon ko diiwaan Eyi, laamu Termes firti ko laamu Mali wonno to Jaara. Caggal laamu Termes noon ko laamu Taaga. Laamu Taaga wonno ko wuro Kumballi, walla mbiyen e diiwaan muɗum hannde oɗo sahaa mbiyeten Kumballi ko Magama. Haa hannde ko woni koye nder diiwaan Gorgol Muritani, bannge funnaange worgo, wonɓe Muritani ɓe ene nganndi. Diiwaan Magama woni koye diiwaan Gorgol Muritani, bannge funnaange worgo. Laamu Taaga ko toon wonno, ko Kumballi. Hay so njehii e nder deftere jaambareeɓe men Amadou Oumar Dia ene hollita heen wonde taagankooɓe ko fulɓe jillondirɓe e safalɓe, kadi ɓe ɓurnoo teeŋtude e sahaa maɓɓe ko ruggiyankaagal. Ruggiyankaagal firti ko arat jooni, Ceerno Aw nan ɗo jooni, mi yiya tawa ɗum ne jogii jawdi mum, mi ara mi waawa ɗum, mi hefta ko joginoo ko, mi liɓa mo, mi hefta nayi makko e baali makko fof, mi yaada heen. Ɗum woni ruggiyankaagal, ko nguyka tan. Ko nguyka tan, mi waawa ma tan mi wujja jawdi ma, walla mi ara mi wujja ɗum mi nawa. Eeyi, jooni noon kamɓe e taagankooɓe on ɗon sahaa to bannge jettooɗe ɓurde teeŋtude ɓe njogii ko jettooɗe tati. Ko Ruwoy, yeru Amadou Ruwoy oɗo binnduɗo les, ko jettooɗe maɓɓe. Ruwoy ɓe njogii e Ameyti e Dikko. Ɗee ɗo jettooɗe tati ɓurnoo teeŋtude e sahaa maɓɓe. Ruwoy, Ameyti e Dikko. Taagankooɓe noon eɓe tawee wuro Taaga sara Magama. Eɓe tawee Horndolde. Eɓe tawee Kanel to diiwaan Damga Senegaal. Won galleeji ni kadi ngoni Jowol rewo ɗo, taw ko taagankooɓe. Ɓeen ko Jaw Jawɓe, yettoode maɓɓe ko Jawɓe njettere, kono ɓe njogii ko jokkere Jaawɓe. Ko Jawɓe njettere, kono ɓe njogii jokkere Jaawɓe. Ɓeen ngoni taagankooɓe. Jooni noon lawakooɓe taagankooɓe, laamu Taaga, lawakooɓe maɓɓe laamotonooɓe cuɓetenoo koye galleeji Dikko en ɓe, yetteteeɓe Dikko ɓe, Dikkonaaɓe, koye galleeji maɓɓe cuɓetenoo. Mbiɗen ko jettooɗe tati ɓe njogii, ko Ruwoy e Ameyti e Dikko. Dikkonaaɓe ɓe noon ko ɓeen ngoni lawakooɓe maɓɓe, ɓeen ngoni laamotonooɓe. kala piilaaɗo lefol laamu kadi, innde mum faaro nodde wona laamu taaga. Ɗum ɗo woni laamu taaga. Laamu taaga ko Mauritanie, laamu termes ko Mali. Laamu toor noon woni diiwaan Tooro ga e nder Sénégal. Ko adii garal deeniyankooɓe ɓeen, ko adii garal Koli Teŋella, laamu Tooro ene heewnoo doole, ene heewnoo faayiida. Laamorgo maggu wonnoo ko Guédé village, Salsalɓe ɓe ko toon ngummi. Jooni noon, e nder laamorgo Tooro, kamɓe ne ɓe keewiino faayiida, laamorgo ngo wonnoo ko Guédé village, Guédé Salsalɓe. Kala piilanooɗo heen innde mum faaro nodde wonta ko Laam Tooro, ɗum addi Laam Tooro en, Laam Tooro en ɓe. Laam tooruuji kadi cuɓetenoo ko e galleeji Salsalɓe Guédé, yettoreeɓe Sal, ko ɓee ɗo ngonnoo lawakooɓe, ɓe ngoni laamotoo. Haa hannde nder Fuuta ene heewi ɗo Salsalɓe laamotoo. Miin tan kaalɗo mon wuro amen ko Salsalɓe laamotoo toon. Ko neena men laami wuro amen ko Sal njettete. E oon sahaa noon, ene wonnoo kadi laamuuji goɗɗi cahiiɗi laamu Tooro, hay so wontii ɗiin ndowlaani no feewi walla nanaaka no feewi. Won wiyɓe noon laamu Tooro Guédé suɓii e yimɓe mum, ardini ɗumen ɗiin ɗoon laamuuji. Won waɗɓe kadi laamuuji ɗi kañumen kecci laamu toororaagal e diiwaan Tooro to pucci ndoga. Ɗiin ngoni holɗiin e nder laamu Tooro? Ene wonnoo ko nganndanɗaa hoore ma ko Jaa Giya, Jaa Law, Jaa Watere, Jaa Fado, Jaa Ndormbos, Jaa Wirde e Jaa Ndoogu. Ɗiiɗo laamuuji ene ngonnoo. Jaa Giya, Jaa Law, Jaa Watere, Jaa Fado, Jaa Ndormbos, Jaa Wirnde, Jaa Ndoogu. Ɗiiɗo ene ngonnoo e nder laamu Tooro nde woodi nde. Ɗiiɗo laamuuji fof ne ngonnoo toon. Jooni noon, ɗiiɗo laamuuji tati fof, laamu Termes, laamu Taaga e laamu Tooro, kanji fof njontida e sahaa gooto. Kanji fof koye sahaa gooto njontiɗa. Ɗi laamiima tuggude teeminannde 14ɓere, woni 14e siècle au 16e siècle. Kanji fof njontida 200 ans. Duuɓi 200, kanji fof, laamu Taaga, laamu Tooro e laamu Termes. Kanji njontida e sahaa gooto. 14e siècle, 16e siècle. Jooni noon, hol momtuɗo ɗi? Momti ɗi ko Koli Teŋella. Koli Teŋella e seɓɓe mum. Koli Teŋella e seɓɓe ɓe o ardi woni seɓɓe ɓe ngannduɗaa ko seɓɓe Koliyaadi, woni ɓe Koliyaadi ɓe, ɗum tagi ɓe mbiya seɓɓe Koliyaaɓe. Koli Teŋella nde naati Fuuta, kanko liɓi ɗiiɗo laamuuji, laamu Taaga, laamu Tooro, laamu Termes. Kanko jaggondiri, o adii liɓde noon ko laamu Tooro o, Muusa Eli Bana Sal laaminoo Tooro, ko oɗo o adii haɓde, o adii liɓde. Lefol deeniyankooɓe ko ndeen naati Fuuta. Jooni noon, lefol hankandi oɗo Koli Teŋella o naati Fuuta. Naatni mo Fuuta noon ko baaba makko waraama to wiyetee e Wolde Jaara, toon wara. Baaba makko waɗi ɗum ko Umar Kanjoogo. Umar Kanjoogo ko miñum Askiya Muhammed. On waɗi baaba makko, kanko ne o ari hankandi o naati Fuuta, o ari yoftaade. O ari kanko ne ɗaɓɓude konu, mbiyan noon o rewoyi noon ko Gine, o adii rewoyde hade makko arde Fuuta. Eeyi. Ni woni baaba makko waraama, kanko Koli Teŋella, Teŋella Geɗal Liige Heeɗelde Ile Yelade Jaaje Sadik Sangre Boɗowal Makama. Hankandi o yaaɓani naatoyde Fuuta. O adii noon ko Gine. A salminaama Njaay Jaalal Leñol gorko mo Mali Manngo. En calminiima. Caggal ɗum noon, kanko Koli Teŋella ko adii ɗum fof, baaba makko waraama ko hawri koye l'Empire du Songhay. Yehi noon hankandi, Allah ɓuri anndude ko Koli Teŋella ɓamti, so tawi o ɓamti ko konu baaba makko walla alaa, o tafi ko konu ngongu. Ni woni noon kanko Koli Teŋella, o ummi toon hankandi tawde baaba makko waraama, o ummi Jaara Mali, o feri, o fayi to wiyetee Bajar, walla ɓe mbiya Bajar, woni koye diiwaan Fuuta Jalon, leydi Gine. Nde o ummi Mali, o fayi ko Gine, kanko Koli Teŋella. E on sahaa noon, omo arde konu keewngu doole. E nder leydi Gine he noon, o wonnoo koye wuro ene wiyee Deeni. Deeni, ɗum addoyta deeniyankaagal ngal, won heen ne kaala heen. O woni e wuro ene wiyee Deeni, nana e nder leydi Gine. O woni ɗoon ko juuti, omo hebloo, omo hebla konu makko, gila e peeje haa e ñawndolle, haa e kaɓirɗe, haa o heblii tigi rigi. Nde yehi noon haa o hoolii to bannge caasal makko tan hankanti e jaribooji keewɗi. O ummi Fuuta Jalon leydi Mali, o naati Bambugo, o dartaaki, omo yooɓii Gaawal e Gaandol, Fetel e Silaama haa o naati e nder leydi Senegaal. Salminaama Marvin, mi salminiima, mi juurimaama. O naati nder leydi Senegaal. Ndeen o naati nder leydi Senegaal, holto o jooɗii? O jooɗii ko Bargny. Enen fof eɗen nana Bargny e nder Senegaal. Saɗa hade ma naatde Dakar en, ngara Bargny en, ngara Rufisque en. Bargny ko ɗoon o jooɗii nde o naati Senegaal nde. Jooni noon ɗo Bargny ɗo, Ene waɗi noon weendu wooturu ne wonnoo ɗoon, e haa hannde no wiyri beeli jeeɗiɗi ene ngonnoo ɗoon ni e diiwaan o, heen weendu wooturu ne wiyee Deeni. Won heen ne mbiya mo Deeni Birom Ndaw jeyaa koye majji. Jooni weendu wooturu nan ɗoon ne wiyee Deeni. Te kay Koli Teŋel to ummi leydi Fuuta Jalon, leydi Gine to, o hoɗi e wuro ne wiyee Deeni. Kadi ga e Senegaal o tawi ɗoon weendu ene wiyee Deeni. Jooni Deeni ari laabi ɗiɗi. Ko ɗum waɗi noon innde Deeniyankooɓe nde, won miijooji mbaɗi sabaabu nde jooɗaade mo Deeni ɗo Barñi Dakar ɗo, Barñi Senegaal ɗo mbiyen, ko ɗum addi mo innitiraade ɗum Deeni to ummorii to. Hankadi ɓe mbiya Deeniyankooɓe, tawde ɓen sara caanngol ngol njooɗi, e ɓen sara weendu ndu, ɓe mbiya Deeni, tawde ɓen ɗon ndeena weendu ndu ko ɗon ɓe njooɗi. Won heen mbi ko ɗum saabi ɗum, jaafoɗon. Eeyi. Won heen mbi kadi alaa, wonaa sabu ndun ɗon weendu tagi mo innireede Deeniyankooɓe. Eeyi. Won heen mbi ko wuro ngo honno e nder diiwaan Fuuta Jaloo ngo, ko ɗum woni sabaabu wiyeede Deeniyankooɓe. Ɗum tagi miijooji ɗiɗi ɗi fof ngari. Ɓe mbi ko weendu ndu o tawi Senegaal wondu Barñi ndu, ko ndun addani mo wiyeede Deeniyankooɓe. Ɓe ga mbi alaa, ko Deeni Fuuta Jaloo mo ummi o, ko toon o innitiri Deeni, ɗum waɗi wiyeede Deeniyankooɓe. Gaa gaa ɗum ɗon noon, won waɗɓe kadi wonde Koli Teŋel, hay so tawii ko pullo ne, o wonata ko pullo jilluɗo, kanko Koli Teŋel. Won wiiɓe ko pullo, won wiiɓe alaa, o wonata ko pullo jilluɗo, hay so wontii ko pullo. Wonande jogiiɓe miijo wonde Koli Teŋel yettetee ko Keyta. Won heen mbii ko Keyta o yettetee, ko asli e iwdi Sunjata Keyta. Won heen ko noon mbii. Won heen mbii ko Mandinke heen bannge, ko Mandinke heen bannge. O yalti ko gooto e ɓurɓe dowlude e laamɓe Mali, woni biyeteeɗo Sunjata Keyta, kaɓɗo e Sumaworo Kante, baraaɗo e hitaande 1255. Hitaande 1255, 1255, ndeen oɗo mo ngannduɗaa ko Sunjata Keyta, ko ndeen wara. Ɗum woni la bataille de Kirina. Taw noon o kanko o adino warde Sumaworo Kante. Eeyi, ɗum ne kadi ko daawal gonngal. Caggal ɗum ɗon noon, so tawii en kaalii e on ɗon, ɓe mbii ko pullo, ɓe mbii ko Mandinke heen bannge. Ɗum waɗi mi mbii hay so wonii pullo ne, o wonata ko pullo jilluɗo. Won heen noon mbii hakkunde makko e Sunjata Keyta, duuɓi 257 ɓili ɗoon, 257 ans. Wadde ɗum waawaa ɓilaade hakkunde taaniraaɗo e ɓiyum, taaniraaɗo e taanum. Won heen mbii noon Koli Teŋel, yettoode makko wiyeede mo Koli Teŋel Ba nde, ko nde o naati Fuuta no ɓe mbismortoo mo, omo wiya Mba, Mba o, ɓe mbatti Ba. O watti yetteede Ba, ɓe mbatti wiide mo Koli Teŋel Ba. Ɓee to noon mbiya mo Koli Teŋel Keyta. Kono noon won heen mbii ko o naati Fuuta ko, ko jaɓɓaa o bismaa ko, ɓe mbiya mo Mba, Mba o watta Ba, o yetta o wiya Koli Teŋel Ba, ɗum waɗi yimɓe mbii ko pullo. Ɓe mbiya mo ko pullo Deeniyanke. Ɗum woni ɗum ɗon. Ɗii miijooji fof noon, hay so ɗi ndiwtaaka ne, eɗi ɗeɓa tulde hakkillaaji yimɓe ɓe, sabu hay so anndaaka ne, Koli Teŋel nde jibinaa, ina hoddiraa kam e tuugnaade e ko winndaa ko, ko wonde sikkaama wonde baamum Koli Teŋel, Teŋel Geɗal kañum maayi ko 1512. Baaba makko maayi ko 1512 e wolde Jaara, ena holliraa e ko winndaa e kayitaaji. Sunjata Keyta mbiɗen kañum yalti aduna ko 1255, ɗum taaɗi kadi. Caggal noon yoolayru e maayo walla caanngol Sankaraani, Sunjata Keyta o yooli e maayo kanko. O waraaka, o yooli ko e maayo. Won heen mbii noon o fellaa ko laañal, o yehi o dogi o suuɗi o maayi. Won heen mbii alaa, o fella o yehi o tacci e maayo he o maayi. Won heen mbii o yaa e maayo o maayi, o yooli. Sunjata Keyta. Jooni noon so tawii a ƴeewii Sunjata Keyta maayi ko 1255. Caggal ɗum nde yehi haa waɗi 257 ans, duuɓi 257, nde oɗo Koli Teŋel fuɗɗi jibineede. Wadde ndeen hay so wontii Sunjata Keyta ko taani ko ne, ene woɗɗi seeɗa sabu duuɓi ɗi ne keewi. Mbele ɗiɗo duuɓi 257 ne foti ɓilaade hakkunde taaniraaɗo e taanum? Ɗum ne kadi ko naamndal. Caggal ɗum ɗoon, ena gasa taw Koli Teŋel ene jogii jokkere to bannge Mandinkooɓe. Kono noon ɓurata deeƴde hakkillaaji tan wonde Koli Teŋel ko pullo nde tawnoo ko ɓii Geɗal. Ko ɓii Geɗal. Geɗal ko pullo. Iwdi makko e asli makko fof ko fulɓe. Ilo Yeladi en, Sadiga Sangre Boɗol Makam en, ɓeeɗo fof ko fulɓe. Ilo Yeladi woni jannginaaɗo Sillu Ngaynaako o, mo Kuumen jannginnoo Sillu Ngaynaako o. On woni Ilo Yeladi Jaari Sadiga Sangre Boɗol Makam. Wadde noon ɗo ne holliri en wonde Koli Teŋel ko pullo tigi. O yettetee ko Ba. Hay ko wona ɗum ko, il y a un journal officiel paru au mois d'avril de 1911, lawɗinowo wonde tigi rigi Koli Teŋelle ne jogino 3333 laɓagal, 3333 chevaux, arduɓe makko to banggue konu makko kanko Koli Teŋelle. Eɓe ngari Dande Maayo Sénégal nde ɓe naati Fuuta Tooro nde. Joni noon kanko naati Fuuta Tooro, kanko Koli Teŋelle. O naati Fuuta Tooro ko 1537. 1536, 1537, o naati Fuuta Tooro meɗen. Nden o naati Fuuta Tooro, laami Fuuta Tooro ɗo ko Moussa Eli Bana Birom Mbolu Sall yettete. Ene jooɗi ɗo Guédé ɗo, Guédé Sall Sall. Ene hawri hakkunde 1537, 1559. O ari kanko Koli Teŋelle, o liɓi Moussa Birom Eli Bana Sall, o liɓi ɗum e laamu muɗum. O fooli laamtooro, kanko Koli Teŋelle. Njanngu ngu noon ɓe kolliti waɗiri ko bettere, ɓe mbi Koli Teŋelle ko bettuɗo Moussa Birom Eli Bana Sall. Holko waɗi ɓe wiide Koli Teŋelle bettumo? Nde tawno Koli Teŋelle hare nde waɗiri ko jamma. O naati Tooro, o naati Guédé ko jamma kanko Koli Teŋelle. O naatiri jamma, o fusi Guédé haa laaɓi. Cargol Salsalɓe ko ɗon fuɗɗi, Salsalɓe cari. Ɓeɗo Salsalɓe njehi payi hankanti e gure goɗɗe. Ɓe ngummi Tooro, nattoye diwan Bosoye. Ɓe ngummi Tooro, nattoye diwan Lawo. Ɓe nattoye diwan hankanti cari. Ɗum tagi ko njiya Salsalɓe bang yo bang hande o saha. Ko nde Koli Teŋelle fusi Guédé, ɓe njalti kamɓe Salsalɓe ɓe cari. Woode maɓɓe noon heddiɓe. Heddiɓe ɓe kañumen ne gonnon nde Koli Teŋelle halfiɓe, won hen ɓe watti deniyankoɓe. Saliɓe ɓe noon ɓen ngoni ha hande laamotoɓe wone gure kewɗe kadi ne cari. Kono kadi won heddiɓe e Guédé, tawi kadi ko lawkoɓe ha joni. Eyi. Kono kadi won heddiɓe, o dahi ɗumen, o watti ɗumen maccuɓe. Kanko Koli Teŋelle. Ɓe gonti gallunkoɓe yetteteɓe Sall. Woni hen kaw kadi ko jettoɗe goɗɗe, tawi kadi ko tawa tawa ɗumen kinde goɗɗe. Ni woni Koli Teŋelle naati toon, o fusi Guédé, o fusi Guédé Salsalɓe, hankkandi o liɓi laamu oɗo laamtooro, ko laamtooro o adi yani. Salsalɓe dogi, a mataw ɓe dog, mi sikku ɓe dogi a. Hoɗo wi noon, min nenam yettere ko Sall, ɓe dogani a. Yaltuɓe ɓe kañumen ɓe cali, c'est-à-dire holko nde o fusi Salsalɓe nde, Koli Teŋelle yiɗi ko huufdeɓe kamɓe Salsalɓe ɓe cali. Nde ɓe cali nde noon, saliɓe ɓe kañumen jaltu mbi jaɓata joɗade Koli Teŋelle, ene laamo ɗumen, ne watta ɗumen maccuɓe. Ɗum tagi jaraniɓe yaltude ɓe cari, ɓe jeehi e gure goɗɗe, ɓe payi Bosoye, ɓe payi ɗum ɗo. Minen joni sa ari wuuro amen ko Salsalɓe laami, kamɓe ngoni jagarafen Sall ɓe jettere. Wadde fitti ɓe jeeya koye saliɓe ɓe. Salsalɓe ko saliɓe. Eyi, ɗum ko hen. Koɓe lawokoɓe kadi ko laamotoɓe. Ɗum ko hen. Oɗo wi ɓe dog. Wadde ɓe dog, mataw ɓe dog wadde, koɓe dog. Joni noon Salsalɓe hankkandi fusama, Koli Teŋelle fusi Guédé. E kamɓe gonno lawokoɓe Guédé, fiiletenoɓe lamtoruji. Joni noon rewan pus ngu haɗani ɗon tan e cargol Salsalɓe, kono kadi gure kewɗe caggal mum cinci. Gure gonnoɗe ɗon e lamtorɓe e diwan Tooro, kewɗe majje cinci. Ɗum woni asli Mbaañ. Mbaañ joni wuro Muttude Samba Diop en, Mbaañ mo nana toon gonɗo Mauritanie o, Mbaañ ummi ko Guédé. Ha ɓuron famde leera e hakkillaji mon Mbaañ, Mbaañ dayi ko Guédé. E wiide Sidi Mbolo to Mbaañ. Sidi Mbolo woni to Mbolo Ali Sidi en, oɗo Sidi Mbolo mo Mbaañ mbiyannomi. Eyi. O jeeya ko Mbaañ, wuro Muttude Samba Diop en ngo nana toon ngo Mbaañ gonɗo Mauritanie o, Mbaañ ummi ko Guédé. Ko nde Guédé fusa, Mbaañ sinci wontoy to Mauritanie. Ha ɓuron wawde famde. Mbaañ koko sinci wontoy Mauritanie. Kono Mbaañ wonno ko Guédé. Eyi, ɗum tagi wona gonɗon wuro tan, noon heewi gure cincuɗe. En dokku yeru tan, Mbaañ kañum asli Mbaañ dawi koye Guédé e wiide Sidi Mbolo to Mbaañ. Mi salminima ngaari Poolel. Eyi, Mbaañ ummi ko Guédé. Ɗum tagi jiidigal ne woodi hakkunde Mbaañ e Salsalɓe Guédé. Walla mbiyen Guédé naaɓe. Nden Koli Teŋelle fusi laamu Tooro ha gasi, o rewni hen laamu Taaga. Nde o fusi laamu Tooro ga e Sénégal, o yaaɓani Mauritanie fusoyde laamu Taaga. Ay, o adori ko Sénégal, 1536, 1537, ha 1559, o ummi ɗon, o fay tawde o fooli hankkandi Fuutankoɓe to banggue, ga laamu Tooro ɗo, o yaaɓani Mauritanie, o fay Kumbal Magama, kanko Koli Teŋelle, o fay Magama. O fay Magama, o tawi toon Taagankoɓe. Tawde o fusi Guédé hankkandi gasi, o fayi hankkandi Magama to Mauritanie, laamu Taaga. O yetti laamu Taaga, o liɓiɓe, o itti lawokoɓe maɓɓe ha laaɓi. Caggal o itti laamu Taaga kadi to Mauritanie, o ruttiti Mali, o yaaɓanoyi laamu Termes. O liɓi kadi lefol laamu Termes wonɓe to Mali ɓe. O fooli Sénégal, o fooli Mauritanie, o fooli Mali. O yettiti noon, o rentini ɓe, o watti ɓe Fuuta Tooro. Heewɓe noon kaali holko waɗi ɗum wiyeede Fuuta Tooro, haa mi fammin on ɓuron faamde. En kaali jooni jooni, mbiɗen o adori foolde ko laamu Tooro, laamu Tooro Moussa Eli Banasal, ko o Koli Teŋel adii foolde. Wadde ko Tooronkooɓe o adii foolde. O ruttiima, o fayi Fuuta, mo Fuuta mo Mali o, ko Mali, toon wiyetee Fuuta Maasina. Toon won toon ko laamu Termes. O yehi to Muritani, won toon ko laamu Taaga. Eey, jooni noon tawde o fooli laamu Taaga, o fooli laamu Tooro, o fooli laamu Termes, o rentini ɓe, o watti ɓe Fuuta. O sompi lefol laamu deeniyankooɓe, woni Satigeeɓe. Satigaagal noon ko innde faarnorde. Kala piilaaɗo wattata wiyeede ko Satiga kaari. Jooni noon Satiga wonaa helmere fulfulde. Satiga helmere nde seekaa ko e konngol Wamarankooɓe, ko Bamarankooɓe njeyi ɗum. Ɓe mbiyata ɗum ko sele tigi. Wamarankooɓe mbiyata ko sele tigi. Holko firti sele? Sele firti ko laawol, so en kaali Pulaar. Sele e Wamarankoore firti ko laawol ga e Pulaar. Walla ɓe mbiya ɗum lappol, walla mbiyen bolol. Eɗen njogii kelme keewɗe. Eɗen mbiya laawol, eɗen mbiya lappol, eɗen mbiya bolol. Tigi o noon firti ko joom, c'est-à-dire ko jeyɗo, joom ma gardotooɗo. Jooni noon so renndii wona sele tigi, woni mawɗo laawol, walla mawɗo diiwaan, walla mawɗo tigi rigi wuro gardotooɗo. O wiyee sele tigi, woni Satigi. Sele tigi o ko Wamarankoore, enen mbattuɗen Satigi e Pulaar, helmere nde. Kono noon en njeyaande ko Wamarankooɓe njeyi ɗum. Ɗum woni Satigi. Ko Français ji mbiyata heen guide ko, ko ɗum ɗoon. Jooni noon, kanko Koli Teŋel o sompi lefol laamu deeniyankaagal. Lefol laamu deeniyankooɓe sompaama, o rentini ɓe Fuuta. Jooni noon kaalen holko addi innde Fuuta nde. Haa ɓuron waawde faamde miijooji keewɗi garɗi heen ɗi, holko addi ɗum Fuuta. Caggal innde Tekruur nde, sabu ndeen wiyetnoo ko Tekruur, walla mbiya ɗum Namandiiru. Namandiiru leydi yaajeende e neema. Jooni noon miijooji keewɗi ngariima firde konngol Fuuta ngol, holko addi Fuuta. Ko adii fof, won holluɓe wonde innde Fuuta nde seekaa ko e gooto e Misrankooɓe adiiɓe. C'est-à-dire ɗum waɗi hannde aɗa yaha Arabie Saoudite, Makka, tawa won Fulɓe nan toon, ko Fulɓe noon, kono ko haalooɓe Arab. Ñande en njii heen vidéo gooto, Pullo gonɗo to Arabie Saoudite ne haala Arab, kono o askini hoore makko, o wi ko Pullo. C'est-à-dire ne waɗi Fulɓe wonɓe Arabie Saoudite. Ko anndini ɗoon tan Fulɓe en ɓooyi. En ɓooyi no feewi. Jooni noon, wo innde Fuuta nde, won wiiɓe ko gooto e Misrankooɓe, ko ɓii Annabi Nuuhu. Annabi Nuuhu jibini ko Saam, o jibini Sem, walla wonen mbiya Haam, ko Saam o jibini, e Sem, e Jaafe, kanko Annabi Nuuhu. Kanko ɓe mbiyata baaba Aadama ɗimmo, nde wonnoo kanko o jibini yimɓe heewɓe. O yaltini yimɓe heewɓe. Kanko Annabi Nuuhu, kanko jibini Saam e Sem e Jaafe. Jooni noon, ɓaleeɓe fof no ngoorunoo, mi wiyaani Fulɓe, mbiymi ko ɓaleeɓe fof no ngoorunoo, njalti ko e biyeteeɗo Haam o, woni Saam o. Ko e makko ɓaleeɓe njalti. Jooni noon, Semiɗen ɓe, kañumen njalti ko e biyeteeɗo Sem o. Raneeɓe ɓe woni tuubakooɓe e woɗɓe en, ɓee ɗoo njalti ko e biyeteeɗo Jaafe. Enen ɓaleeɓe noon njaltuɗen ko e Haam o. Semiɗen njalti ko e Sem. Raneeɓe ɓe njalti ko e Jaafe. Jooni noon Sam o, Sam walla mbiyen Haam o, kanko o jibini ko yimɓe tato. O jibini ko Kanaan, o jibini Fuut, o jibini Misrayma. Ayi, Misrayma walla ɓe mbiya mo Misira, biyeteeɗo Kuus. Jooni noon Fuut mo jibini o, woni heen mbii ko ɗo innde Fuuta nde itta. E wiyde ɓeen haa hannde ko e Fuut innde Fulɓe yalti, tawde wonti enen ɓaleeɓe njaltuɗen ko e Haam, te Haam kañum jibini Kanaan, jibini Fuut, jibini Misrayma. Emo jogii ɓiyi ko biyeteeɗo Fuut, kanko Haam, ɓe woni heen mbii ko ɗo innde Fulɓe ɓe yalti, woni Fuut o, ko ɗo tigi Fulɓe njalti. Fulɓe njalti ko e oon ɗoon Haam, njalti ko e oon ɗoon Fuut. Ɗo Fulɓe njalti, Fuut o. Ɗum tagi Fulɓe ngoodi gila e temps Misira. Won miijo wonngo kadi arngo wii Misira, to Misira woni ko Misira, ko leñol Nibinaaɓe, ko Français ji mbiyata les Nubiens. Ɓe mbii ɓeen ɗoon ene ndewatnoo sanamuuji ɗiɗi. Heen sanam gooto wiyetee ko Futa, goɗɗo o wiyetee ko Toor, walla ɓe mbii ɗum Coor. Futa, Toor. Noon ɓe mbiyatnoo ɗum. Sanamuuji ɗi ɓe ndewata ɗi ko sanamuuji ɗiɗi. Heen gooto wiyetee ko Futa, goɗɗo o wiyetee ko Toor. Jooni noon, so rentii wona Futa Toor, Futa Toor. Ɗum ɗo ko heen jeyaa. Jooni noon, caggal nde won lejji koddunooɗi e maɓɓe, Ɓe ndaayi haa ɓe ngari e nder diiwaan Fuuta Tooro hannde o, ɓe peewni kañumenne hono ɗiin ɗoon allaaji. Nde ɓe ngari e Fuuta Tooro nde, ɓe peewni ɗiin ɗoon allaaji sanamuuji ɗi ɓe ndewa, ɓe ndokki ɗum inɗe Misira to ɓe ngummorinoo to, woni inɗe allaaji ɗi ɓe njoginoo ɗi, woni Futa o e Tooro mo ɓe njoginoo o. Eeyi, ɗum ɗoon ko heen. Caggal ko wonaa ɗum ɗoon, ko miijo wonngo ari, woni Seek Mamadou Mamoudou Kane mo Damga, baamum Abdoul Salam Kane. Abdoul Salam jibini Buuna, toon ko to Damga. Ko Abdoul Salam Kane noon woni chef de canton Kanel. Chef de canton Kanel, Abdoul Salam wonino ɗum. Kanko woni taanum Buuna Abdoul Salam. Jooni noon o meeɗi omo yeewtida e tuubaab gooto biyeteeɗo Gaden, kanko Seek Mamadou Mamoudou o, o holliti wonde innde Fuuta nde ko gooto e soldaaji Koli Teŋel ɓe ardunoo ɓe, seɓɓe ɓe o ardunoo e soldaaji makko ɗi o ardunoo ɗi, ko gooto e ko soldaaji makko ene rewnoo e sooyru wooturu, sooyru ko ndiwri. Heewɓe mon kam ne nganndi sooyru. Sooyru ndu ene wuufi siirtere gawri heccere. Jooni noon soldat Koli Teŋel o ne rewe makko. O rewe sooyru ndu, omo rewe sooyru ndu, haa o yetti noon, o tawi nokku gooto ene woni toon, ene laaɓi cer. Ni woni kanko o ari, o haalani Koli Teŋel, o wi, "A, Koli Teŋel, min de mi rewe sooyru, mi yehi noon haa mi tawi ga nokku gooto, nokku o ne laaɓi, ene yooɗi." Koli Teŋel yehi toon, ɓe njii nokku o, o wela nokku o. Nde o wela nokku o nde noon, kanko Koli Teŋel o welti. O wi, "Sabu ngal ɗo teddungal ko njiituɗaa tigi rigi oɗo nokku ko, aan noon han mi inniri mo nokku o." On ɗon soldat noon wiyetee ko Fuuta. Jooni noon o Koli Teŋel inniri mo nokku o, woni heen mbi ko ɗum addi innde Fuuta nde kadi. Ngooɗo miijo kadi ari. Miijo wonngo kadi ari heen. Won waɗɓe kadi ni wonande Ceerno Demmba Wola Ba jeyaa to Jiinge, wuro Njaay Seydi Aamadu en, e Siré Abbas Sow, e woɗɓe yaaruɓe to ɗemngal Arab, mbi wonde konngol Fuuta Tooro ngol, ɓe mbi ko Arab ñawnaa ɗoon. Woni heen mbi ko Fowngat Ɗuur, woni ko wiyetee dow haayre Ngaal walla haayre Sinaay. Woni heen mbi ko ɗum woni Fuuta Tooro ko Fowngat Ɗuur. Kono kadi won yaaruɓe haa jooni Koli Teŋelle innitiri nokku o ko yummum. Yummum Koli Teŋelle wiyetee ko Fuuta Ngaay. Haa ɓuron waawde faamde, yummum Koli Teŋelle wiyetee ko Fuuta Ngay. Koli Teŋelle o mo kaalaten, yumma ko wiyetee ko Fuuta Ngay, bamma ko wiyetee ko Geɗal. Yumma ko Fuuta Ngay, bamma ko Geɗal. Jooni noon won wiiɓe ko yumma ko innitiri nokku Fuuta Tooro o. Eeyi. Won wiiɓe ko yummakko o innitiri. Yummakko noon, yummum Koli Teŋel mbiyeten wiyetee ko Fuuta Ngay. Omo wiyee kadi, eɓe mbiya mo innde wonde, mbiya ko Banne Naare. Banne Naare, eɓe noddira mo noon. Eɓe noddira mo Banne Naare to bannge Mandinkooɓe. Mbiya mo Banne Naare, ɓe mbiya mo Fuuta Ngay. Jooni noon won wiiɓe ko innde yummakko nde o innitiri nokku Fuuta Tooro kanko Koli Teŋel. Won miijo kadi haa hannde holliti wonde Koli Teŋel innitiri nokku o ko Fuuta Jalon to ummorinoo to, Fuuta Jalon nde wonnoo o toon o rewi toon, toon o adori. Kanko Koli Teŋel ko Fuuta Jalon o adori, toon o wonnoo to woni Deeni to. Won wiiɓe Fuuta Jalon noon, o tawi ne woni Fuuta, o rutti o ari ga e Fuuta Tooro, o innitiri ɗum Fuuta Jalon. Hay ɗum ne waawi wonde. Won woɗɓe kadi konngol Fuuta ngol wonaa Koli Teŋel fuɗɗi ɗum. Ɓe mbii ko ɗoon o tawi ngol. Won wiiɓe ko ɗoon o tawi ngol, ngol ɓooyi woodde. Ɗiɗo miijooji fof ngarii heen. Jooni noon nde ɗum ɓenni, hay sinno keeri Fuuta kam ma Fuuta Tooro njettanooyi hanki, hannde o noon ene waɗi diiwanuuji jeenayi Fuuta Tooro. Ɗum woni Damga, Ngenaar, Boosoya, Hebbiyaaɓe, Yirlaaɓe, Laaw, Halayɓe, Tooro e Dimat. Jooni noon Koli Teŋel, pour haa paamon, Koli Teŋel laamii ko gila nde o naati Fuuta. O naati Fuuta ko 1536. O laamiima Fuuta haa 1586. Koli Teŋel laamiima Fuuta haa 1586. O maayi noon ko to wiyetee Ɓoggel Ceeli. Ɓoggel Ceeli, e wiyde jaaynde laawɗunde ko mbiyeten Journal Officiel yaltunde 1911, ɓe kolliri Koli Teŋel maayi ko 1586, ɗo wiyetee Ɓoggel Ceeli. Ɓoggel Ceeli noon, oon nokku o woni ko diiwaan funnaange Likseyba Gorgol Muritani. Toon o maayi, Muritani o maayi. Likseyba Gorgol, toon o maayi, kanko oɗo Koli Teŋel, to wiyetee Ɓoggel Ceeli. Siré Abbas Sow noon wi, o wi Koli Teŋel maaya, kono noon kanko ne ko jedduɗo ngon ɗon miijo, o wi Koli Teŋel maayaani Ɓoggel Ceeli, kanko Abbas Sow. E wiyde makko, o wi Koli Teŋel goonga woni e Ɓoggel Ceeli ko juuti, caggal ɗum fayi Jiinge. O wi Koli Teŋel wattini ko Jaara Mali, to ummorinoo to, ko toon o maayi. Eyi, kanko oɗo Abbas Sow, Siré Abbas Sow, o wi wonde so wiyaama Koli Teŋel maayi ko Ɓoggel Ceeli, kanko jaɓaani ɗum. O wi Koli Teŋel noon woni Ɓoggel Ceeli, kono noon o maayaani toon. O hooti haa Mali to Jaara to ummorinoo to, ko toon o maayi. Jooni noon ko waawi heen wonde fof caggal Koli Teŋel, Hankanti noon lefol deeniyankooɓe ko kañum ari, kañum jokki haa 1776 nde almameeɓe puɗɗi arde, Cheikh Souleymane Baal en. Jooni noon, tuugnaade tan haa hannde e